bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe e yeeɓiyankoɓe Pini TV so e mawɗo debbo e gorko on calminama on jowama on jettama ñagodiri enen kala Allah jomiraɗo o mbaɗowo ko wela ɗo wela no welda eno welira yo ittanen dendagal rafiji ha tengteɗo rafi biyeteɗo Covid-19 hono coronavirus. Allah addanen cellal dumigal juɗe balɗe moƴƴude battande ay yaada e arsuko jaaju walla ten to banggue kaɓirɗe ko Samba Diop e Mansour Sow Thiat kuccudeɗen koye ceerno Alassane Ba mo Tulde Gaale to banggue iwdi kono ñiɓɗo ɗo e Dakar. En calmini Tulde Gaale naaɓe kala edinaɓe, en calmini Wuro Malay naaɓe manga ila e Thiali Joro hay goto goppani. Ceerno Alassane, assalamu aleykum, ngol wattama ɗo lawol ɗimol, bisimilla, bandiraɓe ne kettima. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله منشئ الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم جعل يتودي الله جلد نبي الله صلى الله عليه وسلم salminde dennagal dillowo e Pini TV e dañde kadi weltare no feewi e artude mi ɗo jottare e haaldude huccidde dennagal ɓi pullo fa tabarakallahu e ñagal jumira subhanahu wa taala kala ko haalaɗo ke nafa yo Allah hokki en naftorade kala ko haalaɗo ko wona ena nafa yo jumira subhanahu wa taala waylan en wattan en kene nafa nde wonno ko nafoore tan woni hen fandare meɗen. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu. Wa aleykum salam ko adduneɗen naata e namde ɗe caggal yewta manɗaɗa ko fate salligi ɗum ko jangguinde yewta wonde manɗaɗa ko fate gande men fina tawa gande ɓaleɓe e yewta nde mbaɗɗa hande woni ɗimmere yewta adana nde sa ɓiti holno jiiɗano bandiraɓe notoɓe ma e holkoɓe ɓuuri haalandema. Yewtere nde machallah waɗi fa'ida nde wonno mi haalindo e yewtere nde gadimi wadde ɗo ɓurnomi wawde jottodirde ko e jolfuɓe ɓurno wawde liggodirde ko e jolfuɓe wonde mi ɓi pullo jangude mi e fulɓe dennagal gandal ngal jogui mi meeɗa jangude e leñol gongol ngol wona ɓi pullo wadde so tawi a arti ɗo e nder wuuro ngo fa tabarakallahu alama kutodirɗa so wona jolfuɓe wadde yidde ma ko gollodirde e hutodirde e leñol ma nde wonno koye leñol ngol jeeyami ko kamɓe jibinimi ko kamɓe janguinimi machallah waɗi gartam waɗi nafoore mi gollodiri e hewɓe ɗo e nder leydi ndi e caggal leydi ndi moni kala eno haajuji mbaɗi moni kala noddi moni kala haali haaji muɗum fa tabarakallahu min gollodiri won hen ɓe Allah waɗani tawfiq nde wonno ko mbayrum ɗo faar joni wona taw semaine aji tati nde wonno ko bandiraɓe ɓuura yidde artude min ɗo henna pour wooda ko laɓɓinmi e ko ganduɗa wawan hedde e yewtere men adide ko ɗum woni ko jiɗɗen famminde bandiraɓe ha ɓeyɗo famde hada assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. A jaama en jetti ɓimen Ba Mody Ba mo ganduɗa kanko ɗowanta en nde ɗo yewtodiɗo lumunaji kala ko jaɗo koye ngal yo Allah wat janji en calmini dendagal sernaɓe rewnoɓe ɗo Alhaji Moussa Alhaji Ousmane Dombo arti omon ɗo wondude ceerno Hamidou Ndiaye en e bandiraɓe hewɓe en calmini dendagal rewnoɓe ɗo fof e jarnimamaɓe. Ceerno Alassane ko mbiɗa ko bandiraɓe minen ɓuuri wawde namnade amen ko ya arta ƴewgal Qur'ana ƴewgal hono ƴettata banggue Qur'ana o beele ko sifa goto joguiɗa e hol sifaji ɗi joguiɗa hen. eyyi machallah sifaji ƴewgal kam ina heewi nde wonno ƴewgal e hoore muɗum ko nulaɗo sallllahu alayhi wa sallama woni jamirɗo en ɗum ɗum waɗi o wi ma haaba man istahara wala nadima man intashara o wi neɗɗo mo ganduɗa haadema nadde e hunde ya ƴewɓe kooliɗa disnoɗaɓe meɗiɗi kaza o holi yiyande mon hen o wi kala baɗowo oɗo sifa on nimsata o wi soyata neɗɗo mo ganduɗa haade makko gollude gollal mo waɗ l'istikhara o ƴeewa alhaali o sono moƴƴi walla moƴƴani sono nafamo walla nafanimo o wi kala baɗowo ni fa tabarakallahu soyata ɗum tagui jumra subhanahu wa taala haali qur'ana o wi asa an tahibbu shay'an fa huwa sharrun lakum asa an tukrahu shay'an fa huwa khayrun lakum o wi waɗa saaha a neɗɗo o aɗa yiiɗa hunde taw ko jiɗɗa ko wona hunde moƴƴundema waɗa saaha aɗa aña hunde taw ko gañɗa ko hunde moƴƴunema wadde neɗɗo lumbiɗa koye ɗeɗo gueɗe ɗiɗi so tawi noon aɗa yiɗi dañi hen ko laabi aɗa yiɗi dañi hen mana ko lerma wadde labudda wona disnotode jaɓalle ɓe walla wona ƴewtotoɗo gueɗe ma to banggal qur'ana ɓurmi mbawde ƴewirde ko qur'ana ngallon ƴewgal janggu num toon koto leydi Guinée Bissau fa tabarakallahu neɗɗo so tawi
a noddimo aɗa jogii haaju so tawi a haanima haaju o ɗum hankkadi natti ƴewngal wadde ɗon a wawata andude ko ganndo ko bawɗo ƴewde walla o wawa ƴewde wadde bawɗo ƴewde haqiqa tan a noddanmo mbiyama mi ɗiɗi ƴewna kam e on noon saha so tawi omo jogii gandal ngal so tawi o torima o waɗi ko waɗata ko so tawi o ƴeewima so ƴeewi o haali tan an ƴewanteɗo ma andu oɗo de o yii kam walla o yaani kam on so tawi kadi ceerno kala ceerno gollo inde Allah so tawi a wawa ƴewde ɗon gueɗe ma ene mbawi mankude aɗa wawi noon gollude to banggal kurus ha Allah rokkuma ko wiyete ijaba jaɓanma duwa o sa ƴeewi hande seere men to banggue Fouta hewɓe hen kudata ko wiyete ƴewgal neɗɗo ara tan haala haaji muɗum e on noon saha ɓe gollanma Allah waɗi hen sudura kono so tawi ko oɗo saha e génération amen minen fa tabarakallah so tawi a yiiɗi gueɗe ma ɓuura newade ɓuura yawde jogat neɗɗo adda e ma haaju gollodira e makko haaju o so tawi no humda walla humdata ko labuɗɗo jogoɗɗa humpito to banggal ƴewgal almuɓe hewɓe noddi kam ina e yewtere men nde mbaɗɗen wattinide ina ɗaɓɓirami ko faati e ƴewgal ka fa tabarakallahu kala mo ganduɗa ko almudo golliro inde Allah mi udditini ɗum damal fa tabarakallahu so ari inchallah mamin gollodir hen ha wawa naftude ɓiɓɓe fulɓe ha wawa naftude hen ɓiɓɓe julɓe ɗum noon caggal nde pamɗon jabtol ko fate banggue ƴewgal to banggue Guyana ceerno musidɓe heewɓe namdima ko wiyete ko kelgol haatumere walla tajje katumeje walla beele ko haatumere holko ɗum firti e holno ɗum waɗirte eyyi machallah ɗum ɗo woni gollal ngal ganduɗa kala gollowo inde Allah so tawi a wawa helde haatumere gueɗe ma ne manki wadde la budda jangga gandal ngal ha mbawa ngal eɗen mbawi hollude hen wona foof kolleten kono eɗen mbawi hollude hen hunde saabu so tawi a ƴetti inde Allah walla inde neɗɗo mbawa helde haatumere nde ha jagga inde Allah walla ha jagga inde goto e annabaɓe Allah e on noon saaha ko nden mbawata gollande neɗɗo so tawi ko pondirtenoɗo ko entreprise walla ko ɗabbo ko ene kayitaji walla ko jiɗɗo ko ene udditare walla gueɗe mbaɗe noon so tawi a rewnima e ngallon gandal ma Allah waɗen tawfiq waɗen sutura eyyi ma won ko kolluɗen hen bandiraɓe kono en mbawa hollidde foof nde wonno ko émission eyyi ma en kaal ko wiyete Musallasul Ghazali Musallasul Ghazali ko khatim mo ganduɗa Imam Ghazali ko on woni pentuɗo haatumere nde kono wona fof o waɗi hen saabu haatumere nde lasɗi haatumere nde ko ni haatumere nde ko ni adi wade nde jippima e annabaɓe joni noon kanko Imam Ghazali ko waliyu Allah ko dewannoɗo Allah ko neɗɗo mo ganduɗa kulnoɗo Allah ɗofnoɗo jumra subhanahu wa taala joni noon nde o ƴeewi ɗeɗo penɗe nayyi o andi so tawi ɗe guddama nafoore mawde ina wawi yaltude hen ɗum noon waɗi kanko o ari o uddi ɗum kanko Ghazali kanko ko ɗum ɗo o ɓeydi hen ɗum ɗo o ɓeydi e haatumere nde joni noon haatumere nde ɗum addanno wiyede Musallasul Ghazali joni so tawi a ƴeewi abajada karafeje woni ko karafeje nogas e tati harafere fof ina jogui ko nangata to banggal limore bima ana so tawi a waɗi juɓurta a waɗi ɗa koyngal a waɗi del a waɗi za a waɗi ha mawɗo a waɗi jatongu a waɗi ha tongu a waɗi wow a waɗi alif to banggal limore to banggal hisab so tawi noon a wawa hisab to kala golliro inde Allah mo wawa hisab yo ya o janggoya yo ando gueɗe makko ne keddi joni so tawi a ƴeewi oɗo jaggata ko 2 ɗa o jaggata ko jeenayyi woni 9 del o jaggata ko 4 woni 4 za o jaggata ko 7 ha mawɗo o jaggata ko 5 jimo jaggata ko 3 wow o jaggata ko 6 alifa hande jaggata ko 1 woni Allah woni ahad jim jaggata ko 7 wadde so tawi a yeehi a tottama haatumere tan no woniri ni ngara e almuɓe tan mbima ndeɗo haatumere sa ɓoftima ma uddito ma dañ jawdi ma wani binda haatumere nde lootoɗa wona sababu gudduɗa wadde la budda ganda laabi ɗi joni noon so tawi a calculi haatumere nde normalement foof ene jogori fodde foof foti ko fodde so foti noon e on saha calcula ƴeewa hol inde nde rokkatma so tawi a andi inde nde rokkatma ko ɗon mbawata andude neɗɗo o holto ndewdata e makko ha gollanama haaju o feewa ko ɗon mbawata andude neɗɗo aɗa wawi gollandemo haaju makko o feewa walla wasa fewde joni so tawi a ƴeewi ta o jaggata ko 2 za o jaggata ko 7 woni 7 sa ƴeewi 7 plus 2 jaggata ko 9 sa ƴeewi 9 plus 6 jagga 15 jaggata ko 15
sa ƴeewi ɗa koyngol o jaggata ko jeenayyi sa ƴeewi ha mawɗo o jaggata ko 5 sa ƴeewi 5 sa ɓeydi hen jeenayyi rokka wonata ko sappo e nayyi alif o nangata ko 2 sa sappo e nayyi sa ɓeydi hen goto wonata ko sappo e 5 ay jaggi kadi sappo e 5 ha hande sa ƴeewi del nangi ko 4 jim o nangi ko 3 tati sa ɓeydi hen nayyi wonata ko 7 ja ha to gonɗo ala toɓɓere jaggata ko 7 7 sa ɓeydi hen 7 rokkuma sappo e 5 ayi wadde foof ari sappo e 5 joni so tawi a ƴetti sappo e 5 multiplié par 15 fois 2 rokkuma 30 sa ƴetti 30 a ɓeydi hen sappo e 5 rokkuma 45 joni 45 holko jaggata joni ko ɗo mbawta andu ɗum jaggata ko adama joni so tawi adama kanko woni lasli neɗɗo gadiɗo neɗɗo ɓandiyanke bachar gadiɗo darade e dow leydi ko adama so tawi a ƴeewi adama ko alif ko del mim alif o nangata ko 2 del o nangata ko 4 mim o nangata ko 40 joni sa rendini 4 e 2 holko rokkanma rokkuma 5 sa yetti 5 a rendini ɗum e 40 rokkuma 45 wadde firti ko inde adama nde kañum sari e nder hatumere nde 45 tan artata ha hande joni noon so tawi ko bangal debbo ari ema e hatumere nde walla ko gorko ari ema yiɗi gollanede joni noon ta oɗo jaggata ko inde Allah wiyetende tawwab ɗa o jaggata ko inde Allah wiyetende tahir delo jaggata ko inde Allah wiyetende daim woni duumiɗo neɗɗo gonɗo e gollal mo yiɗa riddede ko ɗo ndewdata e makko to bangal daim o yiɗa riddede omo yiɗi ñibde e gollal ngal gollal ngal ene jogui no gollirta haɗumere e fannuji goɗɗi e gande goɗɗe nan hen joni noon sa golli ma dañ adat e inde makko e duuɓi makko ko poɗɗa gollandem e ñalamaji poɗɗa wirdendem e ko foti lotade birdanamo ya daimu woni ya ñibɗo e on noon saaha hay goto ittatama noon sona weledemo joni noon oɗo wona fi jaggata ko indal wiyetende zakiyu firti ƴoƴƴo so tawi neɗɗo mo ganduɗa haqqilo ina uddi walla neɗɗo mo ganduɗa haqqilo o welani e on noon saaha koye zakiyu gollantamo so tawi ko ha oɗo ko haadi woni pewɗo walla mbiya pewnowo neɗɗo mo ganduɗa kanko koye gueɗe ɗe pewan tan o woni koye gueɗe ɗe moƴƴani tan o woni ina jogui no gollirantama e oɗo haadi hakkude ɗo woni ɓerde hatumere nde eyyi en mbawa haaldude fof noon ko seedara jogorene joni noon so tawi a ƴeewi 15 o sa ƴeewi Hawwa ha o ko jaggata ko 7 wow o jaggata ko 6 o ko alif jaggata ko 1 joni sa ƴetti 6 a ɓeydi hen 7 wonata ko 14 14 sa ɓeyden goo wonata ko 15 wadde firti ko ɗo anduɓe sharia jaltini rewɓe tato fof dari ko darde gorko goto sa ruttima to banggal miras rewɓe tato dari ko darde gorko goto wadde so tawi noon ka gollowo inde Allah a wawa helde khatim a wawa a ƴetti inde Allah aɗa wirde a anda inde Allah nde hollasni mum holto ummi a wawata gollande neɗɗo haaju mum feewa ɗum waɗi jokkodira e neɗɗo gollodiron ha Allah waɗa hen jaam e on noon sa omo limtanma seeremɓe ɓewo meeɗi rewde mi lootima hami tampi mi yiyani mi ɓuftima hami tampi mi yiyani mi yaltini sadakuji hami tampi mi yiyani wadde ko mbasiytomi kala gollirowo inde Allah yo wat feere o jangga o anda o wawa ɗum wadde maîtrise o wawa gollande yimɓeɓe haaju mumen mbawa fewde hoti neɗɗo o ina dogno oto ina jogui galle ina jogui rewɓe yontaɓe e onon sahara mbiya ala an ka baɗoyo taw kanko ɗo jooɗiɗo koye gandal tingalo jooɗi kanko mo wuuri hen haw maaya taw hay goto yawakima saabu kala mo gollani haaju ma feew saabu ko ittude tamako e gurdam makko foof on waɗi ɗum e jangde mana banggal asrar wadde asrar ko hunde janguetede ko hunde wittetede ko hunde humpittede e on noon saaha mbawa gollande neɗɗo o haaju makko wawa fewde no foti waade ni inchallah noon ceerno Alassane Ba ɗo kam mi hewani ko kalam hen nde no ɗum ɗo hay namde ɗe wawa woɗɗoyde hen a famni a jarama gatten to banggue koyde ko ndenka e kisal beele ndenka e kisal ne ko ɗo yitete walla gollate ko sifa goɗɗo mo wona oɗo eyyi ko Musallasul Ghazali ɗo joni soɓe faami mataw ko ƴewgal woni ɗo ala ɗum ɗo foof nan ɗo kono ɗo oɗo fannu ɓurani yaarude to banggue ƴewgal oɗo fannu ɓuuri yaarude ko banggue mana gueɗe neɗɗo ɗum waɗi ay haati mo jiiɗa foof saɗa naata ene jogui suudu suudu ɗi jiiɗa ɗo ɗi suudu foof ene jogui wiyete
ɗum wadde jaafoɗa ceerno san moƴƴi ko ñande wonde mbaɗen sono mbaɗɗa ni suudu fof haale ko woni e nder suudu ndu holno naati noon lelta sabu nana wi mo annda na waawi uddude jinnoɗo udditade so tawi uddama sa yiɗi uddide ɗum holno mbatta so tawi neɗɗo mo ngannduɗaa ko goddiiɗo holno yimɓe jooni jiya neɗɗo o ƴetta o totte inde ko wayno sukaaɓe ko hono am o wirda mbi nana o haangama walla o maayi o waasde janngude o waasde jogaade en humpito ay Musallasul Ghazali saɗa naata suudu no ngaroɗaa naatde ko alif woni allahu ɗo sa gayni paya o ngabba dow sa gayni garta ɗo sa gayni ngabbita dow a faami sa gayni garta hakkunde sa gayni garta ɗo jippoɗa less sa gayni ngabba dow sa gayni jippoɗa less guddira nduɗo suudu ay ko allahu naatirɗa jaltirɗa tahiru woni laaɓɗo eyi so tawi a naatiri inde allah woni bismillahi a yaltiri tahir woni hankkadi gueɗe ma peewi a laaɓi e ko jinnoɗa ko eyyi so tawi noon ko musallas goɗɗo ne weedi on wiyete ko kuntiyu on naatirta ko nduɗo suudu ɗo Allah waddarto to so tawi ko Musallasul Ghazali ko ɗo Allah waddarto eyyi ɗon jogii musallas ɗi ganduɗa dahmus no woodi ha asara alfu buyut ina woodi ha ina keewi bi maana fannuji wadde ɗum ɗo so tawi a anda ɗum a wawata gollande neɗɗo ko yiɗi ko a wawata humtandema haaju makko hono yiɗirni ɗum waɗi kala neɗɗo mo jokkodirɗa ha haaju makko feewi mo wi mi rewe ceerno kaari mi rewe ceerno kaari mi rewe ceerno kaari mi lootima mi yaltini sadakuji mi meeɗi jotodirde e debbo goɗɗo on Suède o jeeya ko Gambi fa tabarakallahu o wi o yaltini sadak ngaari haw tampi duuɓi haw tampi o ronki yo haaju makko feewa nde min jotodiri no gollat momi ko gollanto momi fa tabarakallahu neldumomi ɗum o fuɗɗi lotade ɗum e balɗe sappo e jeegom o noddi kam o wi kam entreprise o eɓe noddama kono o sowa yaade hol solution o beele o continat lolle ɗe walla ala o dartinat ɗum waɗi ko kemi mbi tan neɗɗo so tawi aɗa looto ceerno wima looto balɗe jeeɗiɗi a lootima balɗe ɗiɗi haaju ma feewi hoto dartina longal ngal balɗe jeeɗiɗi laɓuɗe ɗe timma saabu neɗɗo longal ngal jiiɗa fof lotte ko balɗe tati walla balɗe jeeɗiɗi to banggal qur'ana kala longal ngal jiiɗa to banggal qur'ana ko balɗe jeeɗiɗi ngal lotte walla ngal lotte balɗe tati ko saabi ɗum ceerno nde wonno neɗɗo o dari ko e jeeɗiɗi nantiima e makko somo juula o janngata ko fatihatul kitab waɗi ko ayeje jeeɗiɗi ñalomaji ko jeeɗiɗi tournata e makko wadde ko ɗaɓɓata ko fof soomi ko e nder jeeɗiɗi so tawi aɗa jangga qur'ana sa yi anduɓe ne mbiya wal musalli yunaji rabbahu juulowo woni koye haaldude e jomiraɗo subhanahu wa taala holno kaldita e makko so tawi a wi bismillahi rrahmani rrahim a wi alhamdulillahi tagore nde fof Allah wodani holon Allah rabbil alamina aɗana manta Allah aɗana ñaago Allah aɗana duwono tagore nde fof par ce que sa wi Allah sa wi iyaka an Allah na'budu min ndewata eyyi a wi Allah ko an min ndewata ɗon mbaɗa kono jigtiɗe hoore ma ni duttiɗa irriɗa mbiɗa noon wa iyaka nasta'inu ko an noon min ballinorto ɗon hankkadi a lesɗini hoore ma firti ko a wawa ko ndewrata Allah ko fof ko Allah ndewrata mana jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ɗum waɗi gandal a janggat sa anda namdoɗa ɗum tagui ɓe gandowi so tawi a anda wa yas'alal ulama a ya namdo e mana anduɓe on ɗon saaha sa anda jo ceerno oɗo Medina Diaji ɓe ceerno Hamdou Raby Diaji o wi gandal rokkata ɗum ko gueɗe tati o wiya holle gueɗe tati o wi janggude ha maaya walla jangguinde ha maaya walla heɗade ha maaya ɗeɗo gueɗe tati janggude ha maaya eyyi walla jangguinde ha maaya walla heɗade ha maaya ko ɗeɗo gueɗe tati dokkata gandal wadde yimɓeɓe yoɓe tinno ɓe jangga min ha hande meɗe jangga ɗum tagi Abou Zeydi wi neɗɗo so tawi aɗa ɗaɓɓa gandal hoɗo yii maayo manggo ha hawma oto yii beelel tokosel ha jawa ɗum kala tan mo jiiɗa e no wawi wawde siforade kala gandal ngal o wawi jogade ya ɗaɓɓa e makko ngal on gandal no wonno nela sah sallam o wi utlubu ilman walaw bi Chine ɗaɓɓoye gandal hay sinno ko Chine nde wonno saaha mo haalata ɗum o ko Chine ɓurno woɗɗude o wi wadde ɗaɓɓoye gandal hay sinno ko Chine o to wi ilmu kullu shay'in afdalu min jahliha andude kala hunde ɓuri moƴƴude ɓuri
mana wasi andu ɗum wadde neɗɗo kalɗo tonniɗa tan mana wat hande puɗɗiɗa janngude wa tabarakallahu. A ceerno to baŋnge ɗaɓɓo e gandal ha Sine Sine nden mbiɗa jogii njorto wona julɓe listami an koɓe gonno toon wadde firto gandal fof no moƴƴi joni noon ga wonɓe seernaɓe waɓe no Makasi en Siley Ndiaye en mbima kala ko wona Ɓur'an o ina haami te Sine mbo sikki wona Ɓur'an wonno toon ko jaɓorɗa ɓen tigi aɗa andi gandal ɗon nelaɗo o haalani Qur'ana kala neɗɗo kala gandal tan janggo hay sino ko menuisier walla gona maçon walla gona tailleur hoto jooɗo a anda haydara caggal hay sino ko meccal tan a jagi a wawi ngal a wawi humdude hen haaju ma wuurde hen ɓesgu ma wuurde hen bande en ɗum noon ko gandal wadde sa nani gandal tan woni hunde nde ganduɗa neɗɗo o andano ɗum o anda ɗum ha hunde nde nafamo o nafta ɓen ganda hen nafta ɗum ɗon woni gandal haqiqatan eyyi heddono gandal diine ko gandal dewretengal jomira subhanahu wa taala eyyi a jarama ceerno mboɗo andi Samba nana wiyami projet maji ɗi goni ko yaade no fewi oɗon paami gonɗen koye yewta men gande men Fina Tawa gande ɓaleɓe ɗo e ayaw men Pinde TV ko miñi men Alassane Ba mo tulde gaade to banggue iwdi ñiɓɗo ɗo e Dakar kanko woni koɗo men e lawol ɗimmol ceerno Alassane nane e cuuɗi kalɗa ɗi a haali hen caɗele kayitaji toon a haali hen wayno ñimnude neɗɗo e golle makko nandi hen teɗen namde ne garta ga henna so ɗon hol suudu joguin ɗum saabu ko cuuɗi jeenayyi gon ɗon suudu foof no waɗi sappo e joyi somi jumani tongonde woni capannayyi joyi no mbiɗani so neɗɗo yiɗi gollenade no mbiɗa neɗɗo ñiiɓa e golle muɗum nde walla daña kayitaji walla daña golle koye nder cuuɗi e tan woni hol suudu woni hen hay sa faccirani haalaɓe eyyi ɗon ɗo dari ko darde wahabu woni dokkowo so yimɓe woodi ko ñagotoɗo o sohli ko dokkowo eyyi woni dokkowo haqiqatan ko Allah joni noon so tawi a yeehi aɗa ɗaɓɓa kayitaji garɗa ko ñagade par ce que an hande so tawi koye leydi ndi jeeɗa Sénégal ɗo so tawi a yeehi aɗa ɗaɓɓa ɗon koyno passeport walla carte a ñagaki ƴettoyɗa koko jeyɗa ƴettoyɗa koko jeyɗa so tawi a yalti leydi ndi a yeehi leydi janandi ɗon hankkadi oɗo dari ko darde ñagotoɗo wadde so tawi aɗa gollanama to banggal inde Allah nde ɗo banggal katumere nde ɗo ko ɗo duttintamo wahabu oɗo o dari ko darde wahabu joni noon ko inde makko ƴettata e duuɓi makko e inde leydi ndi woni ɓe mana on ko France so tawi on ko France mbata ko Faris sa waɗi Faris ƴewa Faris holko nangata ƴewa inde makko nde hol limore nangui ƴewa duuɓi makko ɗini poti ndendina ɗum noon ina jogui no so a ƴetti on adat ƴetta wahabu mbaɗa ɗum hisab ndendina foof inde Allah nde e inde makko nde e inde leydi ndi e inde duuɓi ɗi ko limore fonde noon woni ko birdentamo so tawi caggal nden no gollanɗama hatumere nde e fannuji goɗɗi nelɗama ɗum omo hutoro omo looto joni noon so tawi ko banggal wahabu ene jogui sadak muɗum sadak muɗum ko gertoɗe ɗiɗi daneje e gertogal gotal boɗowal ɗum ɗon o yaltinde sadak joni noon e artude e sadakuji ɗi seeɗaɓe ɓe mbaɗata joni ina jogui sadakuji ɗum ɗon ko wayno golliro barhut inde Allah wiyetende barhut woni badatu bi bismillahi ruhi bihi ihtadat ila kashfi al asrari batinihi dawat wa sallaytu fi thani ala khayri khalqihi muhammadin man adaha dalalata wal ghalat ɗi waɗi ko binɗi nogas e jeeɗiɗi woni barhut joni so tawi gollirta ko barhut ɗon almuɗo o foti ko tottudema dammol kirsa ndufa ƴiƴam ndufanama ƴiƴam omo ƴeewa cakkoɗa omo dari ɗum tawi kala mo gollantumi to banggal baru so tawi haaji makko ko baru pomi gollirde mbennoon ko addu dammol so addi dammol e on noon saaha o hirsana hoore makko walla o addoɗo kirso hirsa a faamide walla o hirsa ɗum galle makko o foto o filma hami laaɓe o waɗi ko wi ko mi fuɗɗo gollandemo saabu inde Allah nde nden noon inde Allah koto banggal jinneji e on noon saaha noon so tawi ko sadakuji keddiɗi ceerno wima addu sadak ujunnaji 10 neldama sadak o waɗa e poos o leloɗano joni holno haaju o fewirta noon jinnomi namnade ceerno saabu heewɓe ne mbiya gollotoɗo wi neldam naggam o min mami yaltin sadak ma wallima wattani komin hirsata min fewnata te tawa heewani yaltinde heɓat tan watta e galle muɗum wadde mata ɓuuri hoolnade ko neɗɗo waɗan hoore mum walla dawɗa o dawa mbaɗon taw ne yiye min kala sadakuji ɗi jaltinmi mi fotat mi filma mi daro mo cakkotomo ɗum o mi fota ɗum mi filma ɗum wonde mi sakkima mi waɗi ko mbinda mi nelɗuma jiiya ko ɗum woni sababu o wona mi fotani mi filmani so mbaɗi holo goɗɗo ala ko ha wona seede wonde ko mbinoɗen ko kalduɗen ko a waɗi saabu hande yimɓe no gona caggal leydi mbawa yalta noon won sadakuji ɓe mbima waɗanam
mbaɗanaɓe noon pota pilma cooda sara ko pota pilma no jottande saɗa kala inde makko hawnana saabu aɗa wadde vidéo goɗɗo neɗɗa foti yimɓe temedere kala mbiya ceerno baba abou diop kaari saɗa ma mo mbinmami ko naggam e naggam meɗen daari sara neɗɗo naggam mi sakkima ɗum neɗɗo naggam o moni saɗa ko nen taw ko vidéo mi nelduma somi yi hami andi a yiiɓi ga min mbaɗa supprimé vidéo o mi itta sabu sadak sabu ko sutura joni noon ina waɗi ko wiyete taqwa joni noon sa ƴeewi ɓe mbi waman yattaqillaha yaj'al lahu mahrajan wa yarzuquhu min haysu la yahtasib so tawi neɗɗo huuli Allah ma Allah udisane damal o arsiqin ma ɗa sikkano wadde kala golliro inde Allah awwal caggal gandal ngal ko taqwa eyyi e addu woni nunɗal ganda ko kalata hoto ƴeew ko totteɗa ko ƴeew haaju o feewa sabu hande so tawi mbiɗa gollodirema a yoɓani kam hay mbuuɗu kono haaju ma feewi a yi goɗɗo a wi ɗum ceerno abou ko gando kanko haaji mo mi tampi hen ko kanko ɗon haaju mo humti a dañi almudo gollana on haaju mum feewa on adda goɗɗo a dañi almudo on adda goɗɗo a dañi almudo kono so tawi mi ñaami jawdi ma han paari mi heeɓi hemi lelima mi nodduma mi tampa calɗa ƴettude a faami walla mi fonma neldude ko lolle ma mi heɓa kalis mami nelde mi wasa neldudema walla mi fewnanma feggere mima kudditare ɓoroɗa feggere nde gueɗe ma mbasa fewde janggo e jaam jaaha guddita feggere nde mbasa tawde ne dara ɗum ɗon foof holko tagui mi andude ɗum caggal nde gartumi Dakar jooɗimi ɗo ko almuɓe jottodirtumi eyyi mi jottodiri e ceerno baɗo ni waɗi kam ni mi noddimo o ƴettani walla gueɗe mbaɗe noon ɗum ɗon foof wadde neɗɗo o yo nun nde ceerno sohli neldede nde ina nodda ñande foof ina heeɓe so tawi an neldama heeɓi natti heeɓede ceerno tan jafoɗa mboɗo andi ko kalta ko ne heewi musidɗo guilnomo weewi saha o gasi no fewi kadi ma e gartan sallallah no jaaɓi hol konngol mbaynoɗa bandiraɓe hannde ɗo e ayaw men Pinde TV eyyi ko mbasitomi ɗon koko nuraɗo sallah sallam wasino anda sahabaɓe e wiide inchallah yewtere men arore ma en gaddu ko wiyete Khatim Souleymane Khatim mo hewɓe na namdo ɗum nde wonno Khatim o ko ni taƴira kono ko simore qur'ana ko ɗum noon heela watta hatumere nde mami andin bandiraɓe holno simore nde helda ha wondi hatumere nde e ko mbasitomi tan kongolam batndigol ko rasulu sallllahu alayhi wa sallam wasino sahabaɓe usikum bi taqwallah mbeɗe wasi on kulol Allah ɗum ɗon ko mbasitomi a jarama ceerno Alassane Ba mo Tulde Gale en jetti bandiraɓe men Wamalenaɓe Mangaynaɓe bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko Edinaɓe kamɓe kala en jarnimamaɓe Samba Diop e Mansour Sow to banggue kaɓirɗe ɗe Abou Samba Diop yesso ayaw ngo ceerno Alassane Ba ono koɗo men ko ɗo katten ha saha goɗɗo so Allah lamɗo jaaɓi